en fusi waynoraade hande kala hen baynotoɗo ina ara ko mbasiytoɗa ɗum taweteɗo o ko mbasiytoɗa ɗum kamɓe ɗiɗo fof soɓe ndendi gila to caali to ha eto galle to ha e nokkuji yimɓeɓe kawrata to moñen kala ko eywa to banggue eramo goto o ko hesɗi himɓe eramo yimɓe foof noddanu yiɓɓe ceero ma jahde woni siwolnaɓe fewde yimɓe foof sodindere alhaade walla 23 ela 24 e ewnade hen dendagal ɓesmo yimɓe bismade ɓe kapto mbawi ummorade ko amma eraɗo ha paari ene ara o ko mbiyatenmo koko mbiyaten koyemen ko tan ko mbasiyɓen koyemen ko neɗɗo so noddima sa notoyomo to nokku makko arduno yiɗiɗa tawrede ni saɗi tedduɗoɗo makko ardanno yiɗiɗi tawrede ni eyi noddi en ɗo ko yiɓɓe ceerno ma jahateɓe kono wona yen gar ko ceerno ma jahateɓe noddi en ɓe gar noddi en ko yen gar notoɗen Allah ko noddaɗo Allah woni ɗon no Allah subhanahu wa taala haalire qouran ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli ida da'akum lima yuhyikum neɗɗo so noddama fewde Allah e fewde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam newde o nodda koko naftatamo yo ya o noto yo ya o noto ɓaade o nodda koko naftatamo ɗum ɗo noon ko noddaɗu naftoru holɗum saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene janggini yimɓe wonde neɗɗo ene wondata ko komo yiɗi janggo yowmal qiyamata goo fof wondata komo yiɗi o almaru ma amana ahabba eywa ceerman cheikh Diane radiallahu taala anhu ene janggini en yidde moƴƴo ko nafata nelaɗo sa sallam ene janggini en yidde moƴƴo ko nafata ɗum kamɓe siwolnaɓe ɓe noddi en fuɗɗuɓe alhaali oɓe ko yen gar ɓe gandina on hol moƴƴo moɓe yiɗi o naftoroɗen on noɓe naftorofto ɗum ni ɗum woni noddadu lasli ko gara e mbaɗen ziyara o ko ɗum woni ɗum gara e mbaɗen ziyara wona gara e ñamen wona ɗum goo fof ne woppi ɗum galle noon ko notorade Allah nde joni noon garowo o sohla e makko ko needi nototoɗo noddadu Allah sohla e makko ko needi nototoɗo noddadu Allah sohla e makko ko rentare dentogol paɗoto Allah dentotoɗo noon ene dentogol paɗoto Allah gueɗe ɗe Allah haaɗimo ɗe foof so yehi mo watta toon gueɗe ɗe Allah haaɗimo ɗe hay somo fergittono on waɗa ɗe kono mbaade ko Allah o daaro e joni kam o watta toon alay saago o arda noon kam o arda needi o arda neɗɗagal beele o wawa dañde ko dañate ko wa amma enen tawateɓe ɓe koko mbinoɗen ñanden ko erago meɗen koko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam erori jaahidi fewɗe koɗo nela sa sallam wi ko acrimu duyufa kum teddine hoɓɓe men ɗo kala añamnaji ko jaatiki aroɓe mboni hoɓɓe tenti noon siwolnaɓe añamnaji foof jaatike senti siwolnaɓe tenti siwol e wursire par ce que galɗo ceerma jaahate way kono woni ko hakkude siwol e wursire ziyara o watte ko hakkude siwol e wursire eyi kañum ɓe ɓuuri ɓallade nokku o kala goto yaña ɓernde mum ñanden mi haali ɗum e radio boso he ñande jewtogam me ceerno Alhaji Seydou nde mbimi foti so Allah yañanno fuutankoɓe hande mbayeten ko comme no tuuba so hewni ceerno o ala goƴa holko yimɓe ñamata woni goƴa tan ko woni goƴa makko tan ko jippotoɓe galle makko ɗe wa amma kala goɗɗo to jippi ko koɗo serigne Touba almuɓe serigne Touba ma toppir ɗum galle foof mo naɗɗa ma taw toon jaahiji ma ala mine anduma ala andama enenne ko noon poɗɗen waade neɗɗo so naate galle ma hay sa ala ko kirsanɗamo aɗa jogui leeso aɗa jogui mahlayel no way fof hay soka baba aɗa jogui ko bertanɗamo hen bismoɗamo mbaɗa feere ha gandamo ha ganduɗa holto ummori sa ala ko ñamminɗamo kocca bol maɗa jahato defate to galle ene waɗi koɗo ñamminamo hirande e bottaji kadi ziyara caggal dewal Allah gongal hengal ceerma jahdi woni ziyara tan koyo ñaami haare o wi so hoɓɓe ɓe fof ñaami kaali teddinama ko ñamate ko woni sadaka tan ma en dañ baraji hayso en jewtani haydara hayso en mbaɗani haydara e saabu ñamminde duuɓe tan ko dewal Allah ñamminde duuɓe ɓolɓe ɓolɓe ɓe a wawa dañɗo ko ɓuri ɗum e wonde dewal Allah ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam ne wiya ƴettude longere waɗa e reedu keyɗuɗo ɓuuri mahde ujunere juma ƴettude longere waɗa e reedu keyɗuɗo ɓuuri mahde ujunere juma donc ɗum wonnoon go foof yo uddit ɓernde mum uddita galle mum uddita cuuɗi mum fa nana hoore mum yañana hoɓɓe mum ɗum woni teddugal teddugal ko an jaaha tiggoyoɗa nokku baɗɗo ɓowɗi o dokka koɗoma to fewi ɗo kono so tawi tan ko an tan lelto to fewi an ñallata to fewi koɗoma joñe hakkude joñe damal galle no jellotoɗo ɗum moƴƴani fuutan koɓe gandi ko teddugal gandi ko teddinde enen jaatigueɓe ko ɗum namditoɗen wa amma koɗo o e jaatigui o foof soɓe gari to jonde to kamɓe foof ɓe cohlira koko tagata neɗɗo hebde moƴƴere ko so tawi holko tagata neɗɗo hebde moƴƴere no mbiruɗen nani ardude no foti ardude ni arda needi jooɗore needi jooɗo heeɗo hetto sa nani tan de heeɗo
gorgo pour place mum gardo no haade ziyare ziyaro en wadi do en jogi kalo gor fof fori ko jodaade hedo kalo ganda ko hal na nyaako kaltoida en wodi hen ko naftorte pewnita hore ma pewnita dine ma en wodi ko ganda ado yaade kalno ya goddo o fewnita hore makko o fewnita dine makko kono harama nawande goddo taw naftor ha gayna kono sa heda hiddi fof bocciti neddo arde ziyare taw ala fof ko addi mo sona hanu wadi sinap tan ha welto sa wi mo holko wonno to mi andani so gayni tan waldum e sato e ziyare valide gonga hay ziyare valide an kam a valide gandi on haydar kadi haydar valide nani ma hon dum basir be nimbe fof ardude no foti ardude jodo no foti jodorade heddo no foti heddorade bo fof wada comportement ma comportement jodo wadi ra dum non sabu allah sabu o sabu o fiba ko allah o nosi ko allah on darta hay no dalno sabu nabi sallallahu alaihi wasallam jangini en o wi man zara ali man faka anna ma zarani wa man zarani faka anna ma zara allah wa man zara allah dakhala al jannah kala neddo jeppudo ko dum immi en juro yo gando wayno ko min nela allah sallallahu alaihi wasallam wali juraji kala gardo juri ni min on ko juri allah on wana wayno on ko juri allah kala juri do allah no jogi mum ko na hal jam en jogi ando be hebbi neddo so ummima o mo juro yo gando kala teppere de o yabbi gabbe mum den nangal kilo ni o dogi gabbe mum kala gabbe mum no poti moro baraji mako para dum don hay gor wawa limdu den wamre wote de insa nokki wawa limdu dum no foti saka non mana kilo ni kilo ni kilo joyi mum dum leedi aywa dum wadi ko moddere en hebo hen ha heewi ha heewi kono non o so tawi andar tinde non foti dar tinde ni insha Allah ko dum won ko basi dem ko ala jibril sallallahu alaihi wasallam wa alaikum assalam ya rabbi yalla mo yele betti mo yele yara mo ta ba tawni en fadi na ma wuli allah ma ni tawa ko ma ma ni sifaji ul allah ma ni ul ibangi ko ma ma ni ran ma ko ba ma ma ni sinila insha allah pardon po min tenko allah yuro de e ko dum sana ranga min jiga tu sabi kam dule ranga min bay sam kabri